بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Derdiraaɓe ciftori en ɗon no bolwa haala rewɓe e ɓikkoy. En mbi fodde ko ha en bolwa haala ɓikkoy ni se en arta en bolwa haala tegal tawon. En bolwino ha en jottake no ha haala te'ugo debbo pamaro ko mawɗo, ha e ɗum larani yaake ɓi adama kañum on heftata moy ɓuranta ɗum. To kadi non ha nder suftugo ɗo ɓi adama sufta debbo dañowo, ngam dañowo ɗo kanko on marata njamu. To ni o laatake o dañowo ɗo o maran njamu. Annabiyo sallallahu alayhi wa sallama solni ha dow man, ha dow te'ugo debbo dañowoɗo. Wato o wite tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirum bikumul umam. Abu Dawud fillingol be Nasa'i be Hakim. Annabijo wite e rewɓe dañoɓe yidniɓe kamɓe ngoni jiwɓe, ngam min wato mi nyalawmare darngal to annabojo fu waroy be himbe mum, min bo mi waran be ummatore am, mi yidi bo ummatore am ɓura je maɓɓe ɗuɗugo. To kadi ɗum man ɗo holli en ɗo bo se goɗɗo sufta jamo, debbo laatiɗo jamo, to kanjum woni te'ugo debbo dañoɗo mana jamo. To kadi derɗiraɓe be tegal ɗo nafsu ɓi adama de'itirta. ɓi adama to ni o te'i ɗo nafsu maako de'itan, o taskano jaɓɓago ɓikkoy koye Allah ceniɗo riskata mo e jogago koye elta koy. En andi ɓikkoy ɗum fawne ha duniyaru. Allah ɓangiɗo wi almalu wal banuna zinatul hayati dunya ha suratul kahfi aya 46. O wi jawdi be ɓiɓɓe ɗum fawne ngendam duya. E nono Allah ceniɗo wi wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira a suratul Isra. Allah wi min ɓesdani on, min dokki on jawle e ɓikkoy, min dokki on jawle e ɓikkoy. Haala ɓikkoy ɗo banina ɗo en gaddani aya, wato holli en Allah ɗo yecca en mo'eɗe o waɗani en, ase heɓgo ɓikkoy ɗo ɗum mo'ere. Allah wi walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. O wi mumini en waɗoɓe do'a ɓe mbi'a jawmirawo amin hokkumin ha teriɗiraɓe amin be zurriyaji amin fu, hokkumin dedei ko min ceworto be mu, waɗu min bo wato minon ɗo min ardiɓe wato huloɓe Allah, min ɗon jakti wato huloɓe Allah, banni wa hakada. To kadi ɗo ba suratul Furqan Allah wolwi haala ɓikkoy ɗo ha ayaje ɗuɗɗe ko Allah ceniɗo wolwani en haala ɓikkoy. Ha feere wiyata zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Jagnanama yimɓe yiɗugo sunoji daga rewɓe e ɓikkoy. To kadi ɓi adama fu o takaraɗo be oɗon mata ha nafsu maako, o yiɗi o mara ɓikkoy, o ardano koy, o halfo koy, o elta koy. Ɗum ɗo dadama ɗon mata banni ha nafsu mum, baba bo ɗo mata banni. To kadi to ni goɗɗo hokkama ɓikkoy man se o enɗo koy. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina.
o wi'ata ɓi adamajo mo en dantako min pamaro e amin woni ɓikkoy o wonday be amin, ni annabijo wi. ɓi adamajo mo hirritantako min haqqe nayi en amin mawɓe ɓurɓe min duuɓi teddinaɓe ɓe gonday be amin, ni annabijo wi. to kadi holli to goɗɗo mari ɓikkoy man se o enɗo koy. annabijo sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo feere wardino be ɓingel, nden oɗo jogi ɓingel man takki ha ɓandu maako. annabijo wi'ata mo aɗo enɗo ngel on na? goɗɗo go wi'ata o. se annabijo wimo Allah ɓurete enɗago ɓingel ma bana Allah ɓuran enɗago madininta no a enɗorto ɓingel ɗo, ngam wo Allah kanko woni arhamur rahimin. annabijo sallallahu alayhi wa sallam to o yi goɗɗo ha nder sahabo en maako enɗata ko ɓikkoy mum, oɗo surngila ɗum, oɗo ñaaɗana ɗum. imam bukhari filli ha adabul mufrad daga to aisha radiyallahu anha o wi arabinkejo feere goɗɗo ladde wari no ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wari o wi annabijo on ɗo kebbo ɓikkoy mon na? minin ka min kebbata ko ɓikkoy amin. annabijo wimo Allah itti en ɗam ha ɓernde ma on, a wala hinna en. to kadi ɗo holli en annabijo solni en ha enɗugo ɓikkoy. annabijo hebbino hasan ɓi aliyu agra no habis ɗon no wondi be maako ɗo jooɗi. se agra o wi'ata min kam miɗo mari ɓiɓɓe 10 mi meeɗay hebbago ko gooto. en jangino hadisewol man ha darseji men caaliɗe. se annabijo sallallahu alayhi wa sallam laari mo se wi'ata man la yarham la yurham. mo enɗatako enɗatake, mo hinnatako hinnatake. en bolwino hadisewol ngol debbo wardino be ɓiɓɓe mum tatono ha aisha hoosino tamaroje, wato hoosi dibinoje jorɗe 3 hokkimo. wato aisha o wardi be ɓikkoy maako ha aisha hoosi dibinoje 3, wato ɓiɓɓe ka ɗiɗo o wardi, nden be maako kanko ɓe 3. aisha hoosi dibinoje jorɗe 3 hokkimo. o hokki ɓiiko gooto dibinore woore, ɓiiko ɗiɗaɓo bo dibinore woore, lutti woore ha o ñaama. se hande ɓikkoy goo se tijjimo, se o hoosi dibinore man o sendi nde ɗiɗi o hokki o feccere, o bo feccere o ɗawti kanko. nde annabijo warti aisha yeccimo nda hande ko saali, se annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata dalila en ɗam o enɗi ɓikkoy maako ɗo, kanko bo Allah ceniɗo hinnimo naadimo aljanna. to holli en ɓikkoy ɗum se goɗɗo enɗo kadi. annabijo sallallahu alayhi wa sallam to o yino ɓingel ɗo maaya fu oɗo woya, gita maako se waɗa gondi. to en andi hadisol ngol bukhari wurtini be muslim daga to usama ibn zaidin o wi ɓingel annabijo deyel neli ha annabijo, o wi'ata annabijo ɓiyam ɗon maaya war yaaliru. annabijo nelti ha dow ɓiyum debbo go hofnimo wimo inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. annabijo neli wi'ata ɓiyum go Allah on ko o hoosi fu ɗum je maako, ko o hokki bo ɗum je maako. Allah on hokkinoma ɓingel man, kanko on ɗo hoosa ngel, kala hunde fu bo ha maako be ajal. muñu a heɓa mbar jaari. se ɓiiko debbo go lori nelti ha maako huni, o wi sam se annabijo wara. se annabijo ummi ɗo wondi be Sa'd ibn Ubada, be Mu'az ibn Jabal, be Ubay ibn Ka'ab, be Zaid ibn Sabit, be himɓe woɓɓe feere ɗuɗɓe kadi. nde annabijo wari yotti ɓingel go se ɓanti ɓingel go, ɓi annabijo go o ɓanti ɓiiko maayowo go, o hokki annabijo jo'ini ha dow dawɗe mum. yaake man nafsu ɓingel go ɗo horhorta ɗo wurto, ngel ɗo maaya. se annabijo gite mum alini gonɗi kadi o woyi. se Sa'du wi'ata mo yaane laaɗo Allah am ɗume ɗum bo, an fu a woyan na? annabijo wi'ata mo ɗo ɗum enɗam on Allah ɗo waɗa ɗum ha ɓerɗe jeyaɓe mum. ha riwaya feere bo o wi ɗum enɗam on Allah ɗo waɗa ɗam ha ɓerɗe ɓe o yiɗi ha nder jeyaɓe maako. Allah bo oɗo hinno ha nder jeyaɓe maako laatiɓe hinnotoɓe. to kadi ɗum ɗo holli en se goɗɗo mara enɗam ha ɓikkoy man. tata bo o wanya ɓiɓɓe rewɓe. wanyugo ɓiɓɓe rewɓe ɗum ɗabi'a jahiliya, wato ta goɗɗo wanya ɓiɓɓe rewɓe. se o yiɗa ɓikkoy maako pat ko Allah hokki mo fu
o teddina ha ton o mara adilaku. Allah wi i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Adilaku ɗo kanjum on hande ɓuri ɓadago hakkulol Allah. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi addile hakkunde ɓikkoye mon, addile hakkunde ɓikkoye mon, addile hakkunde ɓikkoye mon nde tati. To kadi ngam laarugo ayaje qur'anu nanduɗe banni e hadiseji ɗo, i adama to o hokkama ɓingel ko ngel deyel ko ngel gorgel fu o seyoro be man, o jogo ngel, o enɗo ngel, o teddina ngel, o holla ngel diina magel. Yi wañugo ɓiɓɓe rewɓe ɗum ɗabi'a jahiliya. Allah cendoyi wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim ila akhiril ayat. Wato ha zaman jahiliya to goɗɗo senirama be ɓiɗɗo debbo a yi'a oɗo fongini, oɗo monna nonnon, o nyukko himɓe fu ngam dalila o senirama be ɓiɗɗo debbo, ha o numa ma irugo mo be yonki o wasa ngaska o ira mo. Wato o numa kadi o jogi to ɓingel ngel be mbustuna ko o wasa ngaska o ira ngel be yonki o mbara ngel. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. To ko woni sababu wadgo non ɗo ɗum tampugo imanaku. Goɗɗo mo mari imanaku kam ɓi adamajo debbo ko gorko mo Allah hokki mo fu o andi Allah on riski mo ɗum. Allah cendo wi lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah wi ha suratu shura wi Allah on mari laamu asamanji be lesdi fu, o ɗo taga bo ko o yiɗi. Mo o yiɗi ma o hokka ɗum ɓiɓɓe rewɓe tan, mo o yiɗi bo o hokka ɗum ɓiɓɓe worɓe tan, to o yiɗi bo o hurfindira worɓe be rewɓe fu o hokka goɗɗo, to o yiɗi bo o waɗa goɗɗo dañata sam. Allah kam o anduɗo o bawɗo. To dalila aya ka to a faami ka no Allah waɗi ma ha nder ɗo man fu, jaɓu ɗum be teddugal. To o waɗi ma a dañata bo, tefu no a dañirta. Nyawdago haɗaka, tefu. En andi dañugo ɓiɗɗo debbo ɗum laranay hande debbo, ɗum laranay dada, baba on ɗum larani. En bolwino ɗum ha tafsiru alquran to on ciftori, debbo ɗon no mari x, gorko bo ɗo mari x y. To ni laatake ha nder hayawanatul manawiya ɗo, x ɗo on gorko yerɓi ɗum yaha ɗum daya debbo to hawri be x debbo, e to o yerɓi y bo to yehi hawri be x debbo ɗo daya gorko. To ɗum ɗo be bawɗe Allah, ni Allah ceniɗo warata ɗum. Gorko on woni ƴameteɗo haala dañugo debbo ko dañugo gorko, na debbo. To wodi hande ha nder lamɓe arab en ɓoyma wodi lamɗo ɗon no cometeɗo Abu Hamza. O te'i debbo, oɗo tamma debbo man dañanan mo ɓiɗɗo gorko, sei debbo go dañi ɓiɗɗo debbo, sei o wacciti yahugo ha debbo man. O warti oɗo nastana nawliraɓe debbo man, amma o nastanta ɗum kañum. Ha waɗi nduɓu sei o wari o yaali ha debbo go woni, sei o wari o tawi debbo go ɗo fijida be ɓingel mum go, ɗo yima catini, ɗo wiya mali abi hamzata la yatina yazallu fil bayti alladhi yalina ghaddana alla nalidul banina tallahi ma dhalika fi aidina wa innama nakhudhu ma u'tina. O tawi debbo go ɗo yima wi'a yo ko waɗi Abu Hamza waranta min, wartata ha amin. Warti kanko ɗo oɗon ha rewɓe hedduɓe be amin, ha ɗo no nyallata o wala, minin ka warata ha amin. Oɗo ɓerni bo ko waɗi min dañata ɓiɓɓe worɓe se rewɓe. O wi debbo go wi'ata hunorago inde Allah, dañugo gorko ko debbo ɗo ɗum wonay ha bawɗe amin, na minin mari ɗum. Amma minin ka min ɗo kosa ko Allah hokki min on, ko Allah hokki min on min kosata min jaɓa. Ha nde gorko go nani banni laamiɗo go, sei o wari tan o nasti ha saare ha debbo mako woni go. Ɓaawo debbo go famtini mo, nda darsere nde imanaku jangini mo, holli mo na be bawɗe mum on dañiri ɓiɗɗo debbo. To banni kadi o lorti kadi o wartani debbo mako. To
banniɗo tata goɗɗo ɓerna to ni heɓi ɓiɗɗo debbo, ngam ɓiɗɗo debbo ɗo mari darajaji mum kayum bo ɗuɗɗi. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi man ala jariyatayni hatta tabluga jaa yawma alqiyamati ana wa huwa ka hatayn wa bamma asabi'a. annabijo wi ko moy jogi ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo o ñamni ɓe, o jogi ɓe wande o halfi ɓe ha ɓe mawni ɓe ñuufi, nyande dargal o waran kanko be am bana kooli ɗiɗo ɗiɗi, wato bana no kooli am ɗo ɗo ɓarotiri ɗo no yaman wondata be am ha nder aljanna. to ɗo na holli en daraja ande ɓiɗɗo debbo, ngam se ha ɗon ma non annabijo wi non. imam ahmad o filli ha deftere maako o wi'ata ha musnadu maako, o wi mi nani nelaɗo Allah wato ko Uqbatu ibn Amir al-Juhani filli, o wi mi nani nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o ɗo wi'a man kana lahu 3 banatin fa sabara alayhinna wa saqahunna wa kasahunna min jidati kunna lahu hijaban minan nar. hadisewol man kongol wi o wi ko moye mari ɓiɓɓe rewɓe tato o muñani ɓe, o muñi ha dede hande ko ɓe mbatta mo, o jogi ɓe, o ñamni ɓe, o yarni ɓe, o holtini ɓe ha nder jawdi maako, ɓe laatantomo ɓe wirdallo ha yiite nyande dargal. e non Humaydi filli daga to Abi Sa'id daga to annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi mo mari ɓiɓɓe rewɓe tato ko bo derɗiraɓe rewɓe tato ko ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ko derɗiraɓe rewɓe ɗiɗo, nden o wo'ini yendugo be maɓɓe, o muñi ha dow jogago maɓɓe, o huli Allah ha maɓɓe, o nastan aljanna. hadisi wol wari banni. to kadi ɗum ɗo ɗum holli en to ɓiɓɓe rewɓe Allah hokkima ko worɓe pat joga ɗum boɗɗum, Allah on hokkima moƴƴere mum. to kadi amma yiide ɓikkoye man ta fooɗa ɓi adama bo yara mo ha gedde kam. tata yiide ɓikkoye fooɗa ɓi adama yara mo ha gedde, ɗum kasi o wata hakkilo, ngam to goɗɗo hakkilay yiide ɓikkoye waɗan mo hande ha o nasta geddu Allah be dalila yiide nde o yiɗi ɓikkoye maako. he'ini ɓe ngara ɓe gecca mo nda ɓi ko waɗi banni, o waɗi kaza, o jaɓata, wato yiide ɓikkoygo on waɗi mo non. se o waɗa enquête, o hefta boɗɗum, to ɓiko ɗo toñi on, to nyande ɗo woɗay, se o dara o nyawda ɗum. Allah haɗi en tokkago sani ɓikkoye luuta diina. Allah wi qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun اغترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. سورة التوبة آية 9. Allah wi'u toni baabiraaɓe mon e ɓiɓɓe mon e derɗiraaɓe mon e teriɗiraaɓe mon e leñol mon e jawle ɗe on paggiti e piluuji ɗi on kulata tontugo mum, wato e ci'e hande ɗe on cuɓi ɗum, toni laati kanjum ɓuri yiɗego ha mon dininta Allah e nelaɗo mum e wallugo diina mum, nden kan jooɗe keɗite ha Allah waddana on dedei muyo mum. Allah ka o handititta yimɓe wurtiɓe ɗowtare, Allah waddan wato dedei hoddirore mum ha dow mon. to ɗo holli en ase saaro ma tata haɗe diina, ɓiya ta haɗe diina, derɗa ta haɗe diina, debbo ma ta haɗe diina, ko gorko ma ta haɗe diina, leñol ma ta haɗe diina, jawdi ma ta haɗe diina, filuji ma ta haɗe diina, ci'e ma ta haɗe diina, to ni a muminijo. to ɗo holli en tata yiide ɓikkoy foɗa goɗɗo yara goɗɗo ha kadi ko woɗay. to ɗum man ɗo bo sai goɗɗo watana ɗum hakkilo. annabiyo sallallahu alayhi wa sallam o wi en la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. goto mon fu nuɗɗinta sei to mi laati min annabijo ɓuri yiɗego ha mako dininta jawdi mako e ɓikkoye mako e yimɓe fu. ase yiide ɓingel ɗo no a yiɗiri ngel pat woodi ha marata kerol.
to ni yotti ha haala diina kam, haala diina ka feere kadi, haala diina kam feere. Goɗɗo foti ta'o ɓingel to ni laatake ngel salimo ɗowtanago, to ngel tokkaki laawol lamgol ɗo o fiyan ngel, o ne'a ngel, o ta'oto ngel fu ngam heɓa ngel wooɗa, amma wudintangel nonnon, wudintangel nonnon. To sai goɗɗo hollita ɓingel bo, sai hollita. En andi hadisul ngol Bukhari fillino an Umar ibn Abi Salama, o wi mi laatino mi ɓingel pamarel ha hande saare nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wato miɗon ñamda be annabijo, amma jungo am ɗo dilla ha ñamdu yaha mi ñama ha yeeso o, mi yaha mi eesa ha yeeso o, mi talla ha yeeso o, min ɗo ñama jungo am ɗo wanca ha nder ñamrude nonnon. sai annabijo sallallahu alayhi wa sallam wiyatami ya ɓingel, to a wari a ñaman ɗo bisma, nden hande a ñamra bo be jungo ma ñaamo, a ñama bo ha ko heddi be ma. En gi annabijo ɗo waɗa nangel tarbiya iga ngel pamarel ɗo. To banni kadi goɗɗo sai hollita ɓingel, sai goɗɗo hollita ɓingel. To kadi banni kanjum man ɗo bo ɗum tilimɗum masin, ɗum tilimɗum masin. Tata ɓingel waɗe yiide mum wara wurtine laawol, e bo tata bo a yi'a ɓingel ɗo waɗa ayibe a hollitay ngel ngam a yiɗi ngel. Allah cen wi la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Suratul Mujadala aya 22. O wiyo a tawata yimɓe nuɗɗinɓe Allah be ñande darngal ni nden ɓe giɗa goɗɗo mo lettani Allah e nelaɗo mum kam, ko ɓen man laati ɗum baba en maɓɓe ko ɓikkoyji maɓɓe, ko laati babiraɓe maɓɓe ko laati ɓikkoyji maɓɓe. To haala ɓikkoyji ɗo en gaddani aya, ko bo laati derɗiraɓe maɓɓe ko ɗum leñol maɓɓe. Pat goɗɗo to o lettani Allah kam sendir be maako tan, to ni o lettani Allah, ko o biya on o julata na o jullo, ta o ñama ñamduma, sai a accatamo nonnon bo a wi a ta'imo tan, sai a hollitamo a daro a rabba mo. aya ngot ka feere wari ha qissa annabi Nuh, o wi wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min aljahilin. Annabi Nuhu o tori jawmirawo, o ɗo waɗa do'a, o wi'ata yo ya jawmam, o wi'ata ɓingel am ɗo ɗum nder himɓe amon o woni, Kan'ana. En andi no ala qissa Kan'ana yake ilam tufane waɗi. ɓiyam ɗo oɗo halka, nda o dilli ha to kanko o nastay kombewal, ɗum ɓingel am bo nder himɓe am o woni, inama bo ka gonga, an on hande woni kiitotoɗo hiitotoɓe. sai Allah cenɗo wi'ata mo ya Nuhu ɗo na ɗum nder himɓe ma o woni, wonday be ma ha diina, wonday be ma ha diina, kanko ɗo ɗum hunde on nde woɗay, ta ƴaman bo ha hunde nde a walana ɗum andal, miɗo waje tata laata ha nder himɓe joha en majjuɓe ɓe anda. To ɗo holli en Allah holli annabi Nuhu ɗo ɗum ɓingel maako, amma wonday be maako ha diina, ta o suklano haala mum. ɗo holli en ɓingel to lettake sali diina a sai a sendiran be mum, ta yiide ɓingel man jaale a hosa ngel a ɓadditina alhal ngel wala diina. Allah jende wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin. Annabi Ibrahim Allah jendo jarribirno be kalimaji o timmini ɗi pat. En andino ɗum kuje ɗe Allah jarribirimo bana ande laɓugo gasa caka, ɓorugo nafki, remnago ko nandi e man. To annabi Ibrahima hebbini ɗum pat, nden Allah wimo mi waɗete a ardiɗo ha yimɓe. sai annabi Ibrahima wi be yoga zuriya am funa, Allah wi kai alkawal am hewtata ko butuliɓe kam. Ase Allah holli mo ko ɗum zuriya mako fu to ɓe ngala diina, Allah wala haaje maɓɓe, Allah wala haaje maɓɓe. To ɗo holli en annabo en fu ɓiɓɓe maɓɓe ɓe dari ha ɓe kolla
ɗo ɗum ɓiɓɓe maɓɓe ɗum zurriyaji maɓɓe Allah cenɗo holli ɓe ɗo na ɗum himɓe wondoɓe be mon ngam ɓe ngala diina ngudineɓe cendire be maɓɓe. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. الله cenɗo holli en haɗo annabi Ibrahim dede ko o toranno baba mako Allah yaafo ɗum ɗo o ini no o torotono on, amma yake nde yehi wangani o baba mako ɗum konnejo Allah ni o barri ɗum o sendiri be mum. ase ɗiya bo to wanganima o konnejo Allah ni barra mo sendir be maako. To holli en tata yiide ɓingel waɗe a wonda be ɓiya yake o letti, si a hollita mo to o jaɓi o ɗowtake to ɗowtake a sendira be maako. To banni kadi ɗo irim aaji man banniɗo ɗe ngari kanje bo ɗe ɗuɗɗe. Allah cenɗo yeccen inna akramakum indallahi atqakum, mo ɓuri on teddugo ha Allah kam mo ɓuri on hulugo Allah. kulol Allah ɗo kanjum on ko tefete. To kadi derɗiraɓe ko woni khulasatul qawli, ɓi adamajo sufta ha te'ugo mum, anda dede ko te'ata ngam heɓa ɓikkoy mboɗa. ko en bolwata haala ɓikkoy ɗo pat, ko en bolwata haala tele ɗo pat, mi wi'ata haala rewɓe ɗo pat, haala ha en jotto ha haala ɓikkoy on, ngam rabbugo ɓikkoy on woni hunde tilimde nde en bolwata. To a sufti debbo, a heɓi debbo go o laatake o debbo goonga tilimɗo marɗo diina, a wata hakkilo ha yaake te'ugo man ɗo bo ta a nasta bidu'aku, ta a waɗa israf ha kuje tegal man, a waɗira ɗum dedei no sunna waddi, a waɗa walima ma be dedei no sunna waɗi. To a nastidi be debbo man a tokko laawol sunna, a nanga tintindol maako ɗo, a janga du'are allahumma inni asaluka khayraha wa khayra ma jabalta alay ɗo ila akhiri, a naafa be maako. nden ɓaawo man to a waɗan jima'u bo a janga du'are man ɗo, allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaktana ɗo. To a tokkoni dow laawol sunna, ha to a heɓi ɓingel goo bo a waɗana ngel dedei ko en tammi wolugo. To ɓi adama dañanama dedei noyi o waɗata, a yiɗa ɓikkoy ma man, a yiɗa hande debbo ma. Allah wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah waɗi yiide be enɗam hakkunde ma be teriɗirawo ma, ko hakkunde ma e teriɗiraɓe ma. a enɗo ɓikkoy, a yiɗa koy, a holla koy diina ma koy e duya ma koy, amma tata yiide ma koy fooɗe ha wurtine laawol. To goɗɗo wari wima ɓingel ma waɗi ni, ta yankiro, horuta won laaru ngel waɗi man na ko ngel waɗay. To goɗɗo yiɗi ɓingel, yiide ɓingel man ɗo waɗan mo kala ko ɓe mbimo ɓi ko waɗi pat o yedda, o jaɓata ɓingel ka ɗo wonno dilla tan. Amma to ɓe mbimo ɓi a waɗi kaza, o waɗa enquête mako o hefta ɓingel man to waɗi ɗum ɗo, o nyawda ɗum, o haɗa ɗum waɗugo bonondaji irin man. wala bo mawɗum ko a waɗanta ɓingel ɓuri suftango ngel dada magel e bo hollugo ngel diina. wala ko mawni mo erende a waɗanta ɓingel ɓuri ɗo. a suftani ngel dada magel, a dayday ngel be korɗo, a suftani ngel hande diina magel, a holli ngel diina laabka, a jangini ngel, wala ko ɓuri banni. To amma kadi kuje ɗon ɗuɗɗe ɗe a waɗanta ngel, a hollan ngel hande sana'a mo duya, a te'anan ngel to ngel yotti te'ugo, ko a te'ina ngel to ngel yotti te'ego. en andi ha wigo diina ɗo kuje ɗuɗɗe ɗo sawi ton, na hollugo ngel no ngel julirta, no ngel sumorto tan, sai a holla ngel gikkuji, a ekkitina ngel gongaku, margo amana, hebbingo alkawal, adilaku, ko nandi banni. a daytina ngel kuje ñidduɗe, fiididgo be ɓikkoy koye mboɗay, joɗago mere no non ɗo wonna wakkati, sai a wata hakkilo ha majum. wiyaka ta ɓingel fija, ɓingel fijan kanjum ka ɗum baruri, nonno Allah takri ɓi adama fijan. To amma kadi fijirde man bo en bolwino ha darse caliɗe be no nde wonirta, sai laata aɗo watani nde hakkilo, aɗo andi no ɓe pijirta. to kadi sai en kaɗa ha ɗo, sai darsere men warore to Allah cenɗo muyi, en bolwan ɓingel to dañama ko ngel waɗante ha siriya men annisa'u wal atfal. ɗum Mahmoud goni on keɗiti ha siriya ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.